Funeeji ɗiɗi ɗe ngarte mon. Wota njaɓe moɗeede e pine janane. Wota njaɓe moɗeede e ɗemɗe janane. Ɗemngal so janngaaka, jangtaaka, janngat. Ndaw goonga, DJ ɗo Pulaar wi. Pulaar wi kala ko wona Allah ko meere. Wonde aduna ko meere. So aduna woni meere, an gonɗo aduna ko gonɗa ka meere. Holko addanta meere wonde meere e nder meere so wona yiɗde ko meere tigi? Mais DJ holto aduna woni feere? Aduna woni feere, ko moni kala yo waas waɗde heen geɗe cewɗe ceɓaaɗe koynooje, goynooje leñol ma renndo, nde tawnoo aljanna janngo ko e aduna heɓetee tigi. Ndaw goonga, ko Pulaar wi kadi? Pulaar wi so mawɗo ɗaaniima findiraama pettal, won ko wonnoo hade makko ɗaanaade star. Ndaw goonga, ko Pulaar wi. Pulaar wi sehil ma ko poos ma, sa dañii ɓe ngara tigi rigi eɓe ɓoos ma, sa waasii ɓe ndaroto eɓe njoof ma eɓe moos ma. Ndaw goonga, ko Pulaar wi kadi? Pulaar wi, mboɗo waawi mbi waawaa tawata ko wolde dawaani, so wolde dawi andere bawɗo, bawɗo kefoto koye barigal yara yarna bandu men ɗo mbira mbabba koɗo wel koye ngal ko nanɗa ɗo ñaande heɗi nde tawnoo rewata babbi haa naata tigi rigi e juuma fiye ɓurgal duuɓi mum faare gaɗa wuro. Ndaw goonga, ko Pulaar wi ɗo kadi? Pulaar wi, so tawi tigi rigi a jogiima ɓinngel mbaroodi, sa naani ɗum e poos, woto heɓɓin ɓoɗɗaali, woto heɓɓin ɗoyngol, so wonaa ɗum jikku bawmo.